giro ammo mi ala nodo ci ko san gido jati banjare tenna jalala jom bawal samba penda yoro sadio ban malikan l'enfant série de jamme ci woti gibe biata boy sefa do morso ni mi ala no do zuno bokoto bil fulbe e ndiwtu demba Oumar Billa ci ko don tan bienten assalamu alaikum dendagal kedo tobe en e dendagal darat be ne youtube on calminama on jura on beltanama tigi ci en garti émission meden spécial Pulago o SN men Pulago ci Pulago fofu salminama kala do be ngone nder lesi Sénégal e tiagal lisdire kon beltanama tigi ci san gido joti bawi mi ala do min ne bi mon mi ala do wadde den mi arti gam weltide Pulago kala do keddo nder lesi Sénégal e tiagal lisdi ci den calmina Pulago fofu keddo be ton to Mali Guinée Conakry on calmina on beltanama Cameroun Tchad Burkina Faso on beltanama tigi ay ci jalala jom bawal samba penda yero sadio ban malikan l'enfant série de jamme hondo e odo marsumi ala no do ko don tan calminan mi calminrat mi dendangal kretobe no do saha ben beltano tigi eren be calmina ko weltare tigi be dañat weltare rek mina rami non do weltina ron gandi wadbe ganda vraiment be en cukki ben gaccidi hakkilla surtout Pulago ngu badeten hen be hen jiya koye muyen ko jagi taki non minon salmina minon weltano tigi minon ko non tan mission ko den fof jimbo ko bamtugol leñol men bamtugol nalanko men ko be barata ko peñilen ha yimbe fof ganden be ganda kamen ko artiste aji be jiya ko nalanko mawbe be jiya ko be barata ko ina fori ti ina dañi sens e ina urtina Pulago wadde den haren be beltano tigi ay ci tegal niki minen mum asan gido jeti ba jalal jom bawal samba pende yor sadio ban malikan dare dum kamne odo woni besu julli o witeye joni mela teya joela joela teya joela e konana mabale wonon jodi be joela teya joela ay de jodi be ko jodori be sabu Allah joela teya joela ay de hawala palano nale bani me joela teya joela ay de bayni gambina na be bayni me ko teye do wela teya do woni besu julli acelo morso zone mo ko e cœur de ville Kaolack acelo tamina kala ganda besu julli no wela kala do kedda rek ada acciti hakkile weltinama tigi acelo don be ganda horo min dara ko tawi on badani abonné e sene horon bay wad abonné badon aimé badon commentaire et partager aussi sam ko dum o kata en dole Amadou Sammala no malina ay ci Amadou Samba tonton Diouf fenen calmini dum beltanema dum tigi merci beaucoup Besso Juli basa
merci beaucoup en beltani mum tigi beso julli wonɗo koye programme Assane gueɗo jeeti ba anniversaire mum mboɗatno toon to cœur de ville Kaolack ko toon o zone oɗo morceau eɗen ɗum calmina tigi kam beso julli en calmina aussi Moustapha Ba kamne machallah toon to radio Nioro gatam ba en calmini ɗum en beltanima ɗum tigi eɗen calmina noon Ba Aliou Diallo kam woni président dental fulɓe fans club Elimane Ka eɗen ɗum beltano tigi kala ɗo heedi mbo en hetto rek eɗen ɗum calmina eɗen ɗum beltano tigi cako noon tan in yarata ɗo e galle caggal nde gimmiɗo nde mum beso julli ndaren ɗum kam o morceau o woni enin Ibou Yero Sira Ndiaye Ba ayca Ibou Ndiaye Ba ndaro ten sen jibima ayca no ana fadat seeɗa oɗon gandi ɗiɗo morceau ji gona ɓaɗeteɗi saabu sa waɗi Allah mete droit d'auteur en daki ɗi morceau ji kam dogendi ko jagui eyyi dogendi ko jagui ndaren ɗum Ibou Ndiaye Ba rek Ibou Ndiaye Ba hoto keɗɗa Ibou Ndiaye Ba ndaro ten eɗen beltina noon ko jagui fedde ɓe Ndiaye Ba kala ɗoɓe keedi rek eɗen ɓe calmina tigui eɗen ɓe beltano Ibou Ndiaye Ba Aïcha morceau ne Aïssata Abo ambiance totale hande dimanche balɗe sappo e nayyi e lewru août hitande 2022 11h15 no lani mi yeyi o rokki mi ñale nagge kono giɗoɓe giɗene andere fayara Samba Gamo Rokki Aliou Ndike pullam tay debbo woni no baɗa tar fekka yayaɓe ndeysaan hono assukaɓe Sadio Mané benaweni e jabunini cofak weli wal ndeysaan wala toga kabo toki ndeysaan kadi sumare ko suwajam kadi job ko botoki ndeysaan ayce ko Ibou Yero Sira Ndiaye Ba artiste nala ki mawɗo artiste international la ayce ɗon gandi oɗo artiste kam jarunomi toon to ndungu keɓe Gambia min gimmi ɗon min jeehi jokado ayce min dewdiɗo kala min dewdi cœur de ville Kaolack min dewdi Koutala journaliste giɗa woni goga ayca Ibou Ndiaye Ba min dewdi to Ndofane Lagem ayca ɗo kala min kawriya mbo weltina pulago ngo ayca min dewdi to chambre de commerce Kaolack ayca mbaɗe commentaire mbaɗon aimé mbaɗon partagé ayca mbaɗon abonné nokkat min doole acca ɗen calmina sangal kam na e fof noon ɓe beltano tigi eyyi sangal kam na mi salmini on ramata baali yaduda baali weli e timbande seyrew ñaler banu Mamadou ɗo Mamadou ha wana morami on ko jaado idi ndeysaan
tamba mbal mi ngole njuufen ndeysaan Gambia wona nimmi o saklimba Allah waɗi bakkili Amadou Diallo jejen weli wal ndeysaan Kumba jeeme nokku tawnomi Ibu Molo Jodo nyabu ma Allah halkanam gaño moɗon ndeysaan fulɓe Africa ɓena Gambia fede mawriga tariba sinaɓe weli kame Gambia eylo tawde ko laamu kesu Gambi bakande dewɗaɗo banno base ndeysaan eylo sambaji ɓe bonelde ko wajam hol sodure dere limina wali soñen kombo weli e mbere kama karce nambay weli ndeysaan mbo Allah woodi yaay hono giira ma mbayata famata yaay fulɓe ɓe ngari fulɓe ndewɗaɓe gara maayo gorgi Diallo bara jagaɓe Allah nimmi o jaɓu sehlam Gambia de ko firi balɗe jawti tawɗo e ngara giɗo Gambia gelnage muti ko firi Gambia Sénégal frontière waɗa ayo ɓiɓɓe fulɓe frontiére ala nder meɗen ko bandum Zeynab neɗɗo ko bandum dañi kono dayde yumma daña baba to fag weli warama ndeysaan nene belamaju mbayi sehlam ndaw ko wawiɗi elatimo moɗo kewlani pullam moɗo kewlani kam yiɗi o fayani kam yiɗi o weccani lar haala ngota duuɓi sappo ɗum ko aadi ha laaɓi pirtowo aadi sehlam on de ko gaño Allah ko ɗum te ñagano sehlam jomirawo firtani ay hombo diwto nawleɓe heɓe tewi so rokkirama mahire so rokkiraka mahire yidde ɓere madu ɓerde ɗiɗi ngalale ko gonga woni kono yiɗo giɗo he pullo cawtuɗo yo leloyo ndeysaan lamo nefi o nafi ndeysaan Sey Ndiaye hara yara fodde dimo am hara fodde ha laaɓi ndeysaan ko kecco ɓernde ñeeño pullo teddinɗo yayaɓe pullo teddinɗo yayaɓe hoyta hoynata jayaɗo ndeysaan e sehlam debbo siko yiɗanima accu ɗum
yiɗam woto mo yiɗi mo nafatama salo maranaɓe fulɓe aynaɓe nayi ndeɓe mbawi dumade ndeɓe mbawi dumade Ndiaye Ba wondo e Aissata Abo o weltanama tigui Ibou Yero Siré Ndiaye Ba artiste nalanke mawɗo artiste international hoɗon gandi kala ɗo ƴeŋe sen tan fulɓe fol belto saabu kongi ɗiɗi o haalta pulago ngu o haalta e jangguingol ngol waɗata ɗon gandi jibriti jangguinani tan majjinat Ndiaye Ba ha weltanama tigui oɗo morceau ma Aissata Abo eɗenen beltina kala mo ganduɗa ka fans Ndiaye Ba ɗen calmina fedde yiɓɓe Ndiaye Ba ardade almami Keba Ba eɗen ɗum calmina heɗen ɗum beltono eɗen calmina fedde nde foof kala ɗo ɓe keedi fedde yiɗɓe Ndiaye Ba foof eɗen ɓe calmina en calmini almami Keba Ba kawoni président fedde nde e dendagal gonɓe e bureau e foof on calminama on beltanama tigui oɗon gandi ɓe caggal Ndiaye Ba ɓe nanguirana artiste mawɗo artiste nalanke mawɗo mo ganduɗa ko jangguinowo mi wi on jimriti jangguinani koko majjinta Ndiaye Ba noon oɗon galli kala kongi mum ɗi kettiɗon rek gandon ko jangguinat ɗi merci beaucoup Ndiaye Ba weltanama tigui ko noon tan yarata ɗo hande weltindore 11h25 kamin yoni e nder fedde yiɓɓe Ndiaye Ba eɗen ɓe beltano tigui eɗen calmina noon Seyla Moustapha Ba toon to radio Nioro kame gatam ba en beltanimoɓe tigui ayce ko noon tan yarata ɗo ayce caggal nagui miɗen e Ndiaye Ba daro en goɗɗo oɗo woni Ibou Yero Samba Ndaw en beltinan noon kala mo ganduɗa ka fans Ibou Yero Samba Ndaw Mai Malaysia tu kombol welia Babaru kamara sadi Gol weli nyane sara tengere walo weli Erabatullah wa utekono Bayali badara sadi Bayali sadi majama wa ukowoni Dada lago wata Allah ko watako Allah jarama Allah ko watako Allah jarama Ebi ka yurbe tabiko Ebi ka nabi Allah Etana jugal mahayata Saino ko ide tane ibuel Saino ko ide tane ibuel Ebi na Peter no
de dallo ha da buma tati anyai dali julli anyai kama manu beti anyai lai bamba yolima elaga du holiko edada dai buluno mi wulla berne de alla jarama mi wulla berne de alla jarama e mana baba la musico e mana baba la musico e mina bamba ine e non mi baba kana baba no daki e non mi baba kana baba no daki e mana go musico la rolla o poya e o mi wulla mi dagiro go yurumi mi dagiro go yurumi mi dami ko alla ko watako e alla ko watako hey e alla ko watako hey nama Halimatu Jallo e mi Halimatu Jallo woni kono Jallo jeri abi Jallo hawe wadi e ide idane de kadi bela doma e ide idane de kadi bela doma e mi da Musa e wawde kono maya si Jallo jari kido e wawde kono e ide idane de bela doma e rema fulbe be mbawe mbadi ide la kadi bela doma Dorubi Jallo e wawde kono Fatou Bala do ite yoni kido e mi dano tula wa e wale mi no sare mamma ne veli mi no gina sare mamma ne veli e le ira kido ko yumi merci beaucoup en beltane wonum wondo ko Ibou Yoro Samba Ndaw artiste nalanke mawdo kamne machallah mbola ko weli pulago dum beltano tigi ci jagal ngi minen mum dare dum kamne wado woni Moussa Teddi o wi doma ye hunde
de punta. ayca pour ɓe ganda ɗum oɗo tigi woni Moussa Teddy ayca ko artiste nalanke mawɗo kam ne ayca ɓoɗo ko weeli pulago ha kala daƴe mbo ari tan waɗa ɗon ambiance total ha gaccite mum hakkille ayca merci beaucoup en beltanima ɗum tigi wonɗo ko Moussa Teddy machallah artiste nalanke mawɗo kamne mbo waɗa ko weeli pulago he ayca ko noon tan ina yarata ɗo e wanin men sen men ayca caggal ni gimmiɗen mum daren ɗum Assane guiɗo jati ba dialalo fedde dental fulɓe ayca fedde dental fulɓe Elimane Ka yoɓe ɓooyɗo ayca ko fedde nde ganduɗa nde darani Elimane Ka nde darani pulago ngu kala ko ɓamtata leñol ngol ɓe hen jemma e ñalawma ayca en calminiɓe tigui eɗen calmina président o Baye Aliou Diallo dendagal gonɓe e bureau he foof on beltanama tigui ayca eɗen calmina kala ɓe ganduɗa ɓe fedde foof onon foof on beltanama tigui ayca on beltanama cembira fedde dental fulbe do e RMK kawla kon do ko Assane Guido Tiba Dialal jom bawal ina wondo non programme fedde dental fulbe fans ko leydi man ka ina wondo le 26 décembre tonto kahon eden be beltano tigi machallah tiagal ngi miden Assane daren dum kebe Mamadou Yugo wita wulati yewende do no tiala tikala babul kulonde ramade kala babul lawdo ko Dade
ay te jeene heggile o mo kettoton do woni kewe Mamadou Yugo ay te ko artiste kirkilo mawdo mo ganda do sa kamne bo yonta mum bawda ko weli pulago e ko artiste mo ganda sa addi dum e programme ma ari ciuta ko in sabo wadan ma hawela mbo teyi mo mandi ay ci ko rewbe ngurnabe pulago ha won gandi heggilla ko dañi fayda e fina tawaji men a ting ting diwtungaji men on gandi alkemes kikide tan ndeysaan ɓe mbaɗata towete ko heggil nder suudu ga kanjo mbayi ngo addata to ngu ittirta fof ɓe mbaɗata heggil nder suudu se pari ɓe puntinoto ɗo kese kene ɓe mbaɗa ambiance ɗum koye cosaan men en jiya koni pulago ina weeli oɗon gandi so ɓe nanna gumbalane ɗon ne heggil waɗete ɗon ndiwtungu fulɓe ko in fina tawa ha gasi wadde nden kala mo ganduɗa wiiɗa haɗen harminata anda ko mbaɗata saabu ko ɗo diine tawi in ko ɗo diine gacci in ndeysan ay te sangal ka naaɓe fof ren ɓe beltano Mali Diallo en beltanima ɗon tigui Issa mi salminima weltanama tigui ɗum beltano kala mo ganduɗa ɗon e commune Sangalkam a weltanama ha Bambilor a ñaggue Peul gorom 1 gorom 3 a gorom 2 on beltanama tigui ken jaylo kunu non calminama nder ɗum mbimi caggal en wonno eɗen ɗum beltano ko jagi ko noon tan in yarata weltinde fulangu tan eɗen ɓe beltano tigui ha fulangu fof weltinama tigui eɗen ɓe beltano ndeysan ayo ay cukalel wulli waɓe bebbe wulli waɓe ayca ndeysan saku jeewo bebbe wulli waɓe o wulli to teyen yumma belɗam ɓuriyade ay ɓennaɗa e weliyo kadi balliremiɗade ker mukki jariyade kuba jallanoɗo garenaɗeɗo ay cewɗo woni setane panona wele saku jeewo ko artiste mo ganduɗa kamne machallah mbo teyi mbo wawi ko waɗata ko joom voix belɗo machallah saku jeewoɗo ɗum beltano tigui kettoɗere ko wi ko e ayo ay o wi cukalel wulli waɓe bebbe wulli waɓe guel mulsna kosam yumma belɗam e musninte sukaɓeɓe wawi wallahi pural si tafama liƴa non ciwtaɓe cerdetake on gandi min haala joni mbimi yoɓe musninat sukaɓeɓe waɗi ɓe ganduɗa joni ko biborontaɓe ɓe cukki sukaɓeɓe musnatani ɗum taki daña jeta hen neɗɗo on mawno tan jogo hakkille mo ganduɗa wona hakkille neɗɗo saabu o musnani kosam yumma koko dañi fayida e ɓiɗɗo kono samma jaari jiiɗo kono desi ñañanoma barkeji mijotomi e ndara samma nani hewnitama jago kala yoɓa jariya e ndara lal babu ndingue jiiɗo kame samba poññinoto e ndille nayo ɗeno
acci koy oɗo marso sako jeewo maritorten fulagu fof to beltanama tigui wonɗo ko Iliman Ka assalamu aleykum wa rahmatullah